الذي أخرج المرء فجعله غثاء نحوا سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله إنه يعلم الجهر وما يخفى وليسرك اليسر فذكر إن نفعت الذكرى سيذكر من يخشى ويتجنبها الأتقى الذي يصلى النار الكبرى ثم لا يموت فيها ولا يحيا قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى إن هذا لفي الصحف الأولى صحف إبراهيم موسى صدق الله العظيم. famtare pinal e coftal ɓalli nde ligsego gogol min calmini on min bismima on caggal yettude Allah tawɗo o e julde Mouhammadou nelaɗo Allah taw ko bismago ɓuurgo wondugo e needi sukaɓe ADCSL e gardugol min hoorejo jetti Allah nde rokki en cellal e gurdam ha mbawɗen tawtorede nde ɗo hirde pinal hikka noon tiitonde hirde nde ko sifa hanki gonka hande yuɓɓinta ɗum yewtere nde ko musidɗo men Doro Gueye omo lollire bobolode bannama kella seeɗa tone nde suɓira tiitone nde suɓira ko ngam ƴellidde e hollidde e yeeso yaani sifaji pinal men e kala mbaadi hohoɓe tedduɓe musidɓe rewɓe e worɓe hitande kala emin cuwo neɗɗo ligseyɓe naato ciforteɗo ngendiyanke katante miijoji kewɗi kawre e oɗo gorko on woni Mouhamed Abdoullahi Kane omo lolirema Kane Seydi Kane min mbima Seydi Kane fedde ADCL e fedde ɓamtare pinal e coftal ɓalide ligseyɓe gogol ene ñagonoma battane moƴƴe e gurdam e cellal ko hono noon kadi min ñaagani dendagal tawtoraɓe e jinnoɗo tawtorede heɓani jomiraɗo rokkata ɗum gurdam belɗam e battane moƴƴe jettor teddun min kuccini e musidɓe tedduɓe hono Mamoudou Demba Ba e Abdoulaye Sow mbannoma kelle seeɗa darde maɓɓe e muñal maɓɓe ha wawa ƴellitare ADCSL e kala fanno pinal e coftal ɓalli e miijo maɓɓe ɓamtare wuuro e ɓesmu men ADCSL werti juuɗe jaɓɓade kala jiɗɗo ƴellitare ligseyɓe gogol e tariɗo mum min jetti équipe men mo fuko koygel o ngam nawde ɗum dingra kawgel diwan gorgol kelle mon wayi kelle mon min l'équipe nationale yo Allah waɗan en ni e kitale garoyoje taw koye dow beldal nanodiral e jokkere ennam taw kadi koye hakkilantagal e coftal ɓalli emin ñaago sukaɓe guure men sukaɓe guure men nde ɓamtata pelle ɗine guure men ha tenti e ɓesgu ligseyɓe nde ɓe mbawata notitade e erama ADCSL woni fedde ɓamtare pinal e coftal ɓalli de ligseyɓe gorgol e fedde ARL woni dental ɗanniyankoɓe ligseyɓe naɓe ngam ƴellidde findinde e jangguinde ɓesguji ligseyɓe gorgol min beltima e gure taariɗe ligseyɓe ngam nottitade e noddango amen to rewa e wor funnage e hirnage yo jam jok e jabbere fuɗani noddede noto ene sed kono timmini aadi yo wuur taarinde ligseyɓe gorgol yo wuur ligseyɓe on jarama e kalewol bandiraɓe ndusenma o yetto kawɗo ɗo yewtade e yewtoɗan rasulullahi sallllahu alayhi wa sallam bandiraɓe musidɓe tawtaraɓe bandiraɓe musidɓe tedduɓe rendaɓe aduna yaadeɓe nder jamanu moni kala e inde mum no yiɗiri salminirede welto salminandu ɓiɗɗo salminta jinnaɗo mum salminandu almuɗo salminta ceerno mum ko ndu salminandu calminɗen ɗo e ɗo jonde bandiraɓe musidɓe tedduɓe assalamu aleykum wa rahmatullah wonko ɗaɓɓi tumi tan seeɗa jaafa ɗon so tawi on jaaɓi
nde tawno eɗen jinno siftorde seeɗa woɗɗude wolɓe hattande nanede hitande ujunere e temedde jeenayyi e capanɗe jeenayyi e goho tawi ene hawriti ñande 15 lewru duujal woni men hono gorko pullo mo ganduɗa kaɗɗo fulɓe yaweede jaltinnoɗo gandal fulñir gandal ɓaleɓe bangyo bang ina ruttino e joomum wiyete ko Amadou Hampate Ba hikka waɗi duuɓi 25 Allah waɗi fartange oɗo ñalawma hawriri ko ñande 15 lewru mai hitande ujunaji 216 jinnomi ko son jaɓi tawde woni ko gorko pullo wonno tawde woni ko gorko pullo kadi mo wona tan pullo tan ɓolo tan mbiɗo tan ko pulago tan weeli ɗum haaɗi ɗon kono noon ko darinoɗo darde aduna o kala seedi fulɓe towna korma sababude mum walla sababude hono waɓene mum jinnomi ko son jaɓi mone men foof waɗa fatiha e salatul fatiha laabi 3 mbaɗen qul Allah laabi 12 neldemo kanko e dendagal bandiraɓe julɓe kala jaafoɗon son jaɓi salminandu ɗimuru no goɗen wiide ni kikiɗe hande o ma sattan en kono dutten taw jettore jetten en kadi salminandu e sifaji e eddaji yimɓe arɓe tawtorede nde ɗo jonde woni ɗum sattiri en ko tawde en mbawa yaade jewol e yowiloɗe lugoɗen hakkille mawnam ceernam Amadou Alpha Ba caate mo kelle omon ɗo jooɗi ko goto e fedde na wondima tawde mi wawa yaade gendi Pulaar mi yaha ɗo wiyete dungal mbaso mbayla so ñañaya ñaytina mi findina walla mi wurtina goto e worɓe kadi darannoɓe Pulaar Mamadou Samba Saydou Oumar Bocara Modi woni Mamadou Samba Diop Murtu tawde mi wawa yaade ha bafal hirnage Tooro ha Nioro ko ni Doro wiyanno so doori mi wurtina Moustapha Boli Kane Saydou Kane kelle mon tawde mi wawa yaade ha Fanaydoro diri Yalla ndiri Kumboyira sin wurma kam cooje Demarella mi luɓo Konguɗi bin wenti Jibi Hammadi walla Jibi Kadiata Demba Binta o woni Gelgal Ba tawde mi wawa yaade Thiali Jakka radio Mauritanie mi luɓo Ganni e Ganiga tawi kadi ko celluga Hammata Moussa Diop walla Modi Hawa Jalel Alsan Moussa Kanda Haruna Yere nan ɗo mi salmina giɗam kadi sehilam Hamme Diak gorko mo jowole yoylode ko koye goto e taniraɓe Farba Birane Gale dendi mi salminima e musidɗam kadi hono Diallo Abou Amadou Abou mo ganduɗon kadi mo gollidirten toon to radio Mauritanie caggal ɗum jetten dendagal no mbiruɗen ni fannuji arɓe ɗo notade e sifa kala e mbadi kala won arduɓe ɗo mataw notade gural Yero Baba Ali Hammadi Mamoudou Dundu Segene permanaɗo tugo Dundu Tokara Dundu wonno ko Abdoul Bocara Ali Dundu Segene permanaɗo tugo Barahim nokku dabi e jefandire Alhaji Alpha ɗum ko lugge saykoɓe wiyete noon ɗum no ɓe salmini o nokku kono kadi ko nokku kadi yiɗɓe kadi sehilaɓe yaade ɓe nder jamanu nde wonno ko nokku sehilam tokaram mo jiɗani horam nde wiye Doro Kudil Mamoudou Ba kono kadi ko nokku ɓinenam woni bonameri moƴƴe ñalade Abou Moussa Diop bandiraɓe musidɓe tedduɓe haalaka nan dara juuɗe kono noon e inde kadi fedde sukaɓe lycée banaɓe nde tawno ko tinde waɗi ɗi kono kay enen hakkillel men ngel e kulugel men ngel tan e ɗemgel men ngel tan en fotani wawde halfinede yewtere hono titode wade ɗi tawde ko sifa hanki ɓe mbi e gonka hande ɗum toori en no feewi kono noon sen ɗaldama hen min mbaddu hen kono noon ƴewre wonde tan mata ko karantagal tan ɓolal no jiiruɗon foof no paami ɗon fof ñawre tan hakkillaji mon enen ko ɗon hakkillaji meɗen kaari tatemo kelle
tiitone nde noon so Allah nde ɗesi yaajirde en seeɗa ɗum waɗi noon eriɗen ko juppude e nder no ɓe mbiri sifa hanki gonka hannde e nder sifa hanki gonka hannde cuɓiɗen hen tan ko pinal kono e nder pinal kadi nde wonno so wiyama pinal nawori faggudu nawori jangde nawori needi nawori kala kala mbiɗen e nder pinal ngal e hoore mum cuɓoɗen hen tan ko toɗɗi sukaɓe mbiyen needi e jangde kono noon taw kadi eɗen nderodira ɗum e gonka men hannde woni ɗum ko idi neɗɗo taw holi neɗɗo en duttotako e wiide eɗen cifo ko woni pinal walla ko woni neɗɗo walla holno neɗɗo woniri neɗɗo ɗum ene wawi towra en walla mbasen wawde yettade kadde nde jiɗɗen yettade ndi kono noon neɗɗo wonani taw enen no pamruɗen so wona ndeɗo no aaludere renɗo nde wonno ko neɗɗo e neɗɗo ndenta ɓiɗɗo dañe ɓiɗɗo e baaba e yummo ndenta woni galle galle e galle ndenta wona leegal leegal e leegal wona wuro e wuro wona diwan diwan e diwan wona leydi leydi e leydi wona takefeere enen noddeten ɗum ko duuɗe babaɗo ɗum noon neɗɗo taw ɓinguel fuutankewel so ngel jibinama e nder Fuuta Tooro yo tentu e ko kaaleten ɗo ko so tawi ene waɗi ko jiɗɗen haalde walla inde ɓurɗen tuugnade koye inɗe Fuuta Tooro waɗi noon ɓinguel so jibinama pinal gadanal ngal ganduɗa neɗɗo o ene faamire ɗum walla ina e heftinire ɗum koko wiyete inde kota guel hokkete inde nden inde noon enen eɗen pecci ɗum e pecce 5 walla 6 walla 7 inde ɗe holko ɗe mbawi wonde ene famɗi hannde ko yimɓe jewti hen kewɗen haaldata ko jettoɗe o yettere ko Ba o yettere ko Sow o yettere ko Guèye o yettere ko Tall o yettere eko nandi hen kono hannde en ɗesi ni wattude famde wonde hay jettoɗe natti sernude yimɓe so tawi woni leñol ko ɗemngal en jii jetteteɗo Ba ɓe ganduɗa jeeya koye jettoɗe asliyankoje fulɓe tawi jomum nanata pular haalata pular liggorta ko pular wuurani pular kono noon ene waɗi inde hakkillaji men kewani yaade hon en inɗe goni koye majjude e teɗe ɗon inɗe so neɗɗo innirama ɗum wawa wonde so wona pular walla jottodirɗo e pular min dokku hen yeruji seeɗa men paam joni so Allah jaɓi inchallah guel hokke inde pelle ɗe ko ni ciforɗen nde fedde nde ene wawi wonde fedde limore fedde adande ɗe ɗe woni inde ɗe ɓurɗen andude e pelle limoje ɗe jehen taw to worɓe gorko o so tawi ko afo so wiyama tan joni joni mbeɗa yenana somi namdima ɗo joni joni afo fulɓe holno wiyete hakkillaji gaddat ko Hammadi kono Hammadi ko inde jiggade min gari hen dalilu mum joni joni afo fulɓe ɓe mbiyata ɗum ko Sara Sara o ko on woni dikko walla digo walla dikel walla diggel diko haali hoore mum ko ɓiɗɗo dikka kono Hammadi o min garoy e fulfuloji mum yeeso so Allah jaɓi e Sara o kadi omo wona debbo omo wona gorko wadde so nani neɗɗo ene wiye Sara ko on Sara wontoyta Hammadi ko on Sara wontoyta Niili fulɓe ni batti wiide Niili Hammadi walla Niili Hammadi nene Niili o mbere wona Niili jokkodirɗo e maayo Niili sabu wiyeede wonde fulɓe to asri ene gasa tan ko toon ɓe gummi sabu noon jeeyede e garwanije e to fulɓe gonanno wadde ko adi kala ɓe mbiya ɗum Niili ene gasa wonde rewata hen ko Samba o woni ɗiɗi wadde ko ɗum waɗi hen wiide inde limore ɓiɗɗo o omo wawi wiyede Demba woni ɓiɗɗo tataɓijo omo wawi wiyede Yero wona ɓiɗɗo nayembijo omo wawi wiyede Paati omo wawi wiyede Delo omo wawi wiyede Jobbo so tawi ko funeɓe somi namdima ɗo joni joni wiyete ko Adama e Hawwa ko inde jiggade eɗen gandi fulɓe funeɓe mumen mbiyatno ko Subbo e Gundu dewɗo hen dewɗo e funeɓe wiye Sadio kala ɗo jiiɗa neɗɗo ene wiye Sadio andi ko dewɗo e funeɓe ɗum ko to banggue worɓe to banggue rewɓe ene wona kadi afo o ɓe mbiya ɗum kadi Sara walla o wiye Diko walla o wiye Dikku ɗeɗo inde ciftinen walla teskoɗen e ceerdani debbo e gorko Diko yen Dikko yen Dikel yen eko nandi hen ko ɓiɗɗo dikkaɗo hay sinno joni ko diine nde diine ari nde sabu fiɗal fulɓe hecci diine l'islam
Fatamata en ari Aissata en ari woni galleji afo fof ko Fatamata walla afo fof ko Aissata kono ɗum mbiɗen ko inde garɗe caggal mum dewɗe hen o ko kumbajo woni ɓiɗɗo ɗimmijo tawi ko debbo rewa hen demmo walla penda wonɗi nokkuji rewa hen daado rewa hen takko rewa hen delo walla jaabu woni kadi penda wonɗi nokkuji won rewa hen kadi so tawi funeɓe dañama subbo kadi e gundo kadi gara rewa hen kadi Sadio tas ko ɗen ɗeɗo inde ɗe ngala debbo ɗe ngala gorko gorko ene wiye Sadio debbo ene wiye Sadio ene wiye subbo ene wiye gundo ɗum ko funeɓe woni rewɓe woni worɓe Hawa e Adama walla Alassane Aluseni regandi ko caggal muɗum arata ene waɗi fedde wotere kadi ene wiye ko wiyete inɗe panorɗe ummi ko gollol fanade woni faddinde manam mum gueɗe ɗiɗi ɗe kewi ɗum sabade ko yummiraɗo leela dañde walla ko dañi foof rutto so jomum dañi ene heewi hokkude ɗum wotere e inɗe biyeteɗe inɗe panorɗe walla mbiyan inɗe paddinirɗe non faddinirde ɓiɗɗo o dokket hen yeruji seeɗa mon paam on nani neɗɗo ne wiye jinde neɗɗo ne wiye hocci neɗɗo ne wiye sooro jooɗo wuuri guuro guurowo nguurori jooɗo wonɗon ma jiya daɗi leerɗo sikkaka moɗi sonno ɓooyi giɗaɗo geddaɗo geddel e ko nandi hen no heewi seeɗa ko yeruji tan kono kadi ene waɗi inde biyeteɗe inde parnorɗe ko inde tan to asli ko inde leppi manam mum ko inde no paama hen no mbiyata hen tiitat jomum ne wawi farnorade ɗum ene jaayi ɗen inde ko wayno no mbiyata hen jagaraf satigi kabalenko jaltaɓe teen bummoy bees e ko nandi hen farba en e ko wona ɗum ɗeɗo inde ko inde wonti hande inde kono to asli enen kala eɗen gandi ko inde leppi e nder inde noon parnorɗe ɗe inde paggitaɗe nane nder majje woni ɗen koɗe diine l'islam naari nde ɗeɗon inde ɗe gonti kanƴe koye majje inde leppi kono ha joni eɗe keddi koɗe inde parnorɗe woni ko wayno alpha walla ko wayno eliman walla ko wayno almami walla tafsiru walla ceerno walla kalifa walla alhaji walla cheikh walla hajja wonande rewɓe walla sohna ɗum to asli wona inde kono noon ko inde paggitaɗe e nder diine l'islam wonti hankadi inde ɗe ganduɗa neɗɗo ne wawi innirede ɗum kono to asli ɗe gona ɗen inde goɗɗe ene goodi innirɗen ɗum ko inde malnorɗe manam mum ko jibina ɓiɗɗo ngam malnorade innira ɗum hunde en fuujaki mbiɗen ko hunde saabu ene wawi wasde wonde neɗɗo kono noon gaddoɗen taw e inde yimɓe ɗe woni ɗum ko jibina ɓiɗɗo mbiya ɗum wadde ɗum ko malnorade beele jogum ma moƴƴi walla mbiya ɗum lobbo walla mbiya ɗum malaɗo walla malangel walla malal walla bela walla bellu walla belal walla jam walla galo walla dande e ko nandi hen ɗeɗo inde ko inde ɗe neɗɗo innirte walla ɗe neɗɗo innirta yum ngam malnorade kono noon to banggue inde paggitaɗe ɗe hay inɗe ñalɗinan hen saabu eɗen gandi neɗɗo wiye aljuma eɗen gandi neɗɗo ene wiye altine walla neɗɗo ne wiye kamisa ko alkamisa won ɗon walla neɗɗo ene wiye taske ko ñalawma ko ñalɗu walla koorka walla julde walla haran walla badara ko badru e ko wona ɗum e ko nandi hen walla kadi mataw mbiyeten tan ko inde ɗe ƴettude nde diine ɗone kadi ko inde ko ɓuri hen hewde kam mbiyeten inde mataw ɓurde moƴƴude ko wiyetede inde Mouhammadou nde innirde nelaɗo saabu ko neɗɗo moƴƴo innira ɗum ɓiye ngam barkinorade walla Amadou en Mamoudou en woni inde ɗe joguiɗen joni ɗe eyyi kono noon hay inde ko wona yimɓe nan hen saabu hay inde malayikaji nan hen neɗɗo ne wiye mika ko Mikail walla Jibi walla Jibril ko Jibril ɗum ko inde malayikaji
kono ko ngam barkinorade Yusuf en Yaquba en Ishaqa en Huudu en Dawuda en Souleymane en Ibrahima en Yunus e ko nandi hen e ko nandi ɗum ɗo fof ko inde nelaɗe kono noon teskoɗen aɓe kono noon wona inde gowlaɗe e nder ɗemɗe ɓeɗon nelaɗe ko inde gowlaɗe e nder ɗemgal arab wadde cikkuɗen sabu ɗeɗo inde ɗe ɗesi riwtude inde men ɗe mbiten inde men gandiɗe inde men gadanteje ɗe sabu bonani neɗɗo wiye Samba bonani neɗɗo wiye Yero bonani neɗɗo wiye Kumba e ko nandi hen Islam wi ko ɓuri moƴƴude inde ko inde kamdiniɗe walla kamdintoɗe woni taw aɗa tawa e ɗaɗol mum so famɗi ha o e ma e da sen paami tawi ko ɗemgal arab wonno ene wiiɗi addata ko hamdu woni hamdinade wadde ko inde cilaɗe e helmere Mouhammadou woni Mahmoudou en tawi ko pulaar kam mbiyata ko Mamoudou e Mamadou en Hamidou en Hamidine en e ko nandi hen mbi sikki en paami ɗe inde ɓe mbi ɓuri moƴƴude walla inde maccikintoɗe woni kala ko sila e Abdou kadi joftina e Allah Abdoullah Abdourahim Abdoumajid Abdourazak woni maccuɗo joftine e inde Allah Abdou firti ko maccuɗo joftine e inde Allah wadde waɗi men wiide wona tan inde ɗe ngannduɗaa ko gowlaaɗe e nder inde joomum en yeru sen ƴetti inde annabaaɓe ɓe kono noon ko inde ɗe ngannduɗaa ko gowlaaɗe e nder arab wadde noon min ɓe jogi ɗo namdal manngal kadi ɓe ɗiɗi walla enen so tawi goonga so eɗen dokka inde ceerno o wiya ya haal inde nde jiɗɗa innirde yeruji mum ne keewi sa wi Kumba walla wi Samba walla wi Yero jomum wima ala addu inde deftere noon hay sinno tawi ko inde deftere nde ene jogui mana e nder Pulaar jomum jaɓata min dokku yeru sabu wonɗo tawtata ɗen sehil meɗen ene yinno innirde sehil mum ene wiye cuɓaɗo nden o wi jinmi innirde ko cuɓaɗo ceerno o wimo ala gaddata ko inde deftere ɓe coowi seeɗa caggal ɗum o wi min de kam mi jimmi innirde ko cuɓaɗo mi yiiɗa innirde inde goɗɗo min mbi wi Moustapha walla mbiya Mouhtar nano ara fof ne andi Moustapha firti ko cuɓaɗo Mouhtar fof firti ko cuɓaɗo ihtara e ɗemgal arab walla istafa firti ko suɓaɗo wadde cuɓaɗo firti ko Moustapha kono noon nden o wi Mouhtar taɓo jaɓi wadde firti ko alay sago kala ɗum e ɗemgal arab wadde noon inde men ɗe wona tan inde deftere tan haaɗi ɗon kono noon ko inde gowlaɗe arab ɗon ko ma laaɓa ɗum noon so ɗum ɓenni e nder inde kadi ɗe yeruji ɗi dokkanno ɗen ndi ene waɗi inde ɗe mbiyatan ko inde baccoje en inde kadi eɗen gandi ɗumen woni nden inde ko ɓuri hewde innaka ñande inde woni inde tan nde neɗɗo heewi rokkede dokken ene waɗi hen ko wayno inde teddugal yeru joni neɗɗo wiye ceerno wonta inde ceerno kaari walla arɗo walla farɗo walla teeno kaari walla jaltaɓe kaari walla mawɗo kaari walla joom kaari ene waɗi kadi baccode taw ko yano baccode yano ene keewi ɓeydude hen jokkorgal woni neɗɗo o inde mum nan ɗon kono ɓeyde hen jokkorgal yal walla yel walla ɓooyi yeru joni neɗɗo taw wiyete ko dooro mbiyama dooroyel walla dooroyal walla dooroyi kono inde yano ha heddima taw ɓooyi o yal o walla yel o yal heewi wonde ko jokkorgal taniraɓe keewi noddirde noon dooroyal andi taniraɗo e tanirague mum ko dendiraɓe yel o heewi wonde ko inde waɗiraɓe rewɓe walla kam ɓadiɓe kañum e oyo foof e ɗum noon ko korsa ko inde korsa walla ko jokkorgal korsa e nder inde korsa kadi ɗum fof jeeya ko inde baccoje ɗe woni inde ɗe ngannduɗen heen ko wayno bacca en ko wayno mbure en bellu en jabu en gulo en dikko en kodda en jerel en eko nandi hen
ko idino kadi gayna e ɗeɗon inde e diine l'islam nde ari nde hawri oɗon oɗon saaha fulɓe walla haaloɓe pulaar ene jogini ɗum hakkilantagal no feewi ɓe gani woppude inde maɓɓe ɗe ɓe tolnodiri inde ɗe min dokku tan yerude seeɗa ko wayno joni Sara mo kalɗen nane o kanko wontoyta Hammadi mo kalɗen nane o no mbiruɗen ni sen paami wonde e nder ɗaɗol inde Mouhammadiya ɗe aɗa tawa hen Hammadi o ko hen Dia heddo noon mataw inde nde ɓooyi hankkadi nder fulɓe nde wonti hankkadi inde fulɓe kono Hammadi sen paami e sila ngo dokkiɗen ngo jeeytata koye inde Mouhammadiya ɗe wayi kono Hammadi Hamidou ni Hamidine ni Mouhammadou ni eko nandi hen kono Hammadi o kanko hankkadi wontoyta Afo kanko wona Dikko kanko wonata Niili kanko wonata Sara Samba o wonta Bacce wonta Thiila fof ko Samba Demba wona Cillel walla Ngañ Yero wona Bello walla Bellel Ali wona Guelel Ibrahima wona Sori walla Sirey walla Birane Amadou wonta Bayal walla Baydi Mahmoudou woni Mamoudou wonta Doro walla kadi Koli to Fouta Dialo Souleymani wona Yala Saydou wona Borom Mouhamadou wona Jam Moussa wona Bala Sira wona Dikku Kumba wona Mbuye Penda wona Jabu Takko wona Jibel walla Jabu walla Olo Dado wona Gulo Mariam wona Poolel Jeynaba wona Loodi Salamata walla Sala wonta Boolo walla Boolel Fatimata wonta Bano walla Banel walla Dikel eko nandi hen ɗum bandiraɓe ko yeru tan seeɗa ko ɗo ɓiɗɗo o ado ho dañde taw ko ina jokka ɗum e leñol mum sabu inde nde hokkande nde nanɗa o innirama wotere e ɗeɗo inde aɗa faama hol leñol ngol o jeeya hen sahaji ni aɗa faama hay diwan o jeeya hen sahaji ni aɗa faama hay galle o jeeya sabu ene yaha ha ɓooya seeɗa wone galleji ɓuura hertorade wonɗen ɗiɗi eɗen paama ɗum ko eɗen nder galleji men aɗa heɓtinira neɗɗo hen sahaji inde mum walla min tesko kam wonde to banggue ɓiɗɗo o jibinama o dañi inde heddo noon woni jokkorgal makko e leñol makko e rendo makko e galle mabɓe e hinde mabɓe eko nandi hen to banggue inde yanoto en paami maslaha woodi o jibinama needi gadandi ko yidde taw mardemo e nder rendo makko woni denɗiragal woodi yanogo wooda hakkude taaniraɓe gorgilaɓe walla ɓi gorgilaɗo ɓi kawmiraɗo woni ko mbiyeten denɗiraɓe ko walla fedde dow e less walla hakkude guiƴiraɓe walla fedde rewre worde walla hakkude ni yiɗɗuɓe tan ni walla kadi hakkude kinde ene waɗi kinde ko joomumen ko denɗiraɓe sen dokki yeru ko en hakkude mabuɓe e salsalɓe walla hakkude jettoɗe ene waɗi jettoɗe ko enen gandi hakkude meɗen hakkude babaɓe e jalluɓe walla hakkude gueygueɓe e jawjawɓe eko nandi hen seksekɓe eko wona ɗum walla kadi hakkude guure e wawde muñodirde hakkude yimɓe ko metti so woodi wooda garɗo yanowo o ittan ɗum gueɗal kono noon so yeehi ha mana cagatagal ngal fuɗɗima naatde liggey o fuɗɗa hankadi wattude miijade naftude wuro ngo walla naftude rendo ngo woni ɗum ko watta hankadi dawde e tawi wuro walla ko wayno guese walla wayano hanke fuuta walla kadi jilluji mbatta wadde hakkude guure e nder ɗiɗon jilluji ɗi ko ara hen cattidigal ina ara hen kono kadi piɓle tiiɗe ina jibine hen ha wonta hen sahaji no waɗaji ni ɗin waɗaji ene gara ha e yottaji cakkiriɗi nanaɗo joni wooda ko kewi neɗɗo ummo wuro wongo walla leegal gongal ara ñagoma so ari ñaguimama tan a waɗat sa waɗani ina haasi wooda yal ɗiɗi kanten ɗi walla ene waɗi hay e wone galleji so woodi cankiɗo hen wodat cankiɗo e oye galle walla so woodi cankiɗo oɗo diwan wooda cankiɗo e oye diwan walla so woodi cankiɗo ngol ɗo leñol wooda cankiɗo ngol to leñol ɗum ene woodi kono noon andi kadi eɗen jogui konngol hen sahaji enen sukaɓe minen sukaɓe amin donka ɗum famde cattidigal goɗogal walla ko tiiɗi piɓɗe tiiɗe piɓaɗe guilay tiiɗi ko woni hakkude jomumen ɗum ɗon eɓe jiɗa ɗum rende pamata ha ɗum tan ko kala ko kewi e nder galle mon
wiye nokkene kaari yummon kaari walla gorgol mon kaari walla ko nandi hen e ko nandi hen hen sahaaji taw wona askoni woni hakkude mon walla kala nde joomumen coñi ngesa ceŋal guitte cegalal kaari walla ceŋele kaari hen walla e ko nandi hen walla kadi hen sahaaji ngam yo ɗum battin e nder ko jogori aroyde ɗum waɗi noon enen fof eɗen ɓuuri yoɓade sukaɓe ɓe to banggue needi ɓe kewani rontude jinnaɓe ɓe to banggue needi ɓe kewi tan ko ardude e gaddin mabɓe so Allah waɗi jomum feewi ko Allah fewni ɗum so Allah waɗi kadi jomum wonno way woni an kam andu dinnaɗo wonko mbaɗɗa e nder needi jomum école aji hande kañum henne natti darade darde nde ponno darade nde to banggue needi ene ngakki no feewi jangde nde natti rewde lawol sukaɓe ɓe mbasori hen pino mumen nde tawno école e hoore mum nanni hen gueɗe politique en koje natti rewde juɓɓudi tondi rewede ɗi ɗum waɗi ko wiyete tolno ko hande ene serti no feewi e tolnoji jawtuɗi bedda enen ko woni e bedda walla ko woni boowal galle e caggal galle ɓuuri hewde eko woni e nder galle hande sukaɓe goni ko hakkude téléphone ngaji e tablette uji ala foof kadi ko yiyata kadi ala keytotoɗo wadde noon ɗo so ɓiɗɗo feewiɗo mataw hawri tan koye haajade Allah kono wona kam dañani ko bonni ɗum to banggue jangde diine hande yeebama no feewi woni ko mbiyeten jangde ɓurana ko kalan ɗen joni ko ha wona ni to teeru kalata ni ko fuuta hande enen kala en ɗannima goppuɗo toon sukaɓe mum walla joguiɓe toon sukaɓe mumen jiiɗi ko yo ceerno jangguin ceerno noon kañum e hoore mum ene yiiɗi dañde gesa ba ceerno joganono nden ba natti jelaari ceerno joganono natti ceerno natti wawde wurnude galle mum holno ceerno jooɗorto jangguina sukaɓe mon ete onon oɗon ɗanni oɗon toppini galleji mum wadde ɗum ene jeeya e gueɗe nawrude diine o e hoore mum walla jangde ɓurana caggal ceerno to banggue jangde pulaar walla yidde jangguinde pinal men tawi ina warata koye sukaɓe ɗum ne kadi ene lohi no feewi so Allah yontaji ɓennuɗi ɗi ɓuuri liggade e yontaji joni ɗi saabu yontaji ɓennuɗi ɗi kawri koye sahaji mettuɗi nde pulaar mataw harminani jangguede sen mbi pulaar mataw ko en ƴettu yeru tan wona pulaar tan kalata ko ɗemɗe guinditi kono noon won dadiɓe daari won hen mbara hen won hen mbasi hen jawdi mumen woni hen mbasi hen postoji mumen woni hen egginaɗo koɗi nawa caggal leyɗele eko nandi hen kono haɗani daari ha tabitina wonɗen gueɗe ɗe kam lawol ngol kam ferama nanɗo en ndewi hen mi salminoɗo seeram ɓam mawniraɓam nanɗo yalla ina lohi no feewi pelle pine ɗe donki yaade ɗinani ko mbaɗata ko walla mataw jomumen koye mumen donki dañde laaɓi ɗo mbawi rewde ha tabitina ko woodi ko mbiyeten enen tame ko wiyete solution ko proposition to banggue pelle pine ɗe walla taw sukaɓe ɓe taw gaddoton ko donki mataw madde sukaɓe mumen ene wawi taw ko gonga walla ni ko gonga eɓe jogui hen part de responsabilité Allah tagui ɗum hokki ɗum hakkille hokki ɗum fartange wawde suɓade hakkude ko moƴƴi e hakkude ko boni ko mum Allah hokki ɗum gurdam ha dañi hakkille yo waw suɓanade hoore mum saabu neɗɗo wona jawdi rawandu so ngati ɗo neɗɗo ñawetake neɗɗo ñawrete ko hakkille mum kala mo yiɗano ñaawe de noon hakkille nanema kala nde mbaɗɗa ko boni ñawreteɗa ko hakkille ma o yimɓeɓe ma ñawre hakkillaji ɗi jogui ɗon ɗi saabu kono yimɓe to banggue kadi ha joni pelle pine ɗe wonde pinal meɗen hande so dañi teppi won sandu wotoru eɗen jeebi ɗula lonko ko majjuno ko heewi arti yimɓe gandi ko heewi e nder duɗe ɗe eɗen jogui pelle ina darani
ɓamtaare ƴellitaare ene moƴƴi tabirinta piɗa ganden ɗum yehini ha mbiɗen e oɗo saaha mo jareten potɗen ko dartinde pinal ngal seeɗa duttanɗe kolal ngal fori ko ceerno ko waliyo Allah laftuɗo sinno ko diine islam tan laaɓa diine tan ɓoɗo yadani politique islam o dognen sarɗiyeji diine l'islam nguuren taw nguurduɗen ko sariya ko diine l'islam ko Allah haɗi e ujunere temedde jeeɗiɗi capanɗe jeegom e jeetati ene jeeya heen ko follude laamu wonnongu ɗo ngu woni laamu deeni hen goto wi ko Allah maayoyde juuɗe guuri o jeego koɓɓillo ne woɗɗodiri ko fotati e jeegom walla e jeeɗiɗi ñande o laaɓa wonde ko fo yidde han kadi yo yah mi suusa haalde noon koye hakkude booseyaɓe goni kono mi wawa bi omo waɗi koyngal makko e alkabere omo waɗɗo e puccu eɓe nawimo wolde tulel nden wolde o wi wonde ko inde boni hawre ladial o wi wonde ko janfiɓomo ɓe janfimamomo janfirimo ko wardemo kono ndeɗo de booseyagal booseyaɓe jafoɗo ko yenora koy wadde minani booseyagal seeɗa pare malaɗo tuuma parahima simboɓe daabi e holmi seeɗaɗa o koygale moon ko geru haali konngol ngol paarnotoɗen ngol piitortoɗen becce enen fuutankoɓe ha joni on woni binoɗo tumaranke laamota ko Fuuta kono laamota ko Fuuta welto weyto taw ƴiyam ene doga e ɓandam kadi ko noon wuuri Cheikh Oumar jibina ko halwar ko gando ko waliyu Allah alda e jeddi gadduɗo e men laawol tijani ngol paarnotoɗen oɗon jarlo oɗon jaafo bandiraɓe waaleykum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuh min calmini on mbiɗo ardi ɗo hen yimɓe nayo arde inde fedde lig seybanaɓe foof arde kadi notade teddungal ngal ɓe sukaɓe pinal ngal holliri mbaɗi hande tigi ne teddiniri min hen alay saago min garat gardumi ɗo henene koye secrétaire kolaɗo kuuɓal fedde nde hono si Mamoudou Kañaɗa gardumi ɗo henene koye sehlam funeram mo gandanɗa hoore maɗa guila min jibina Allah serdani min jiiɗa serde min sona gasɗe amen ko hono Adou Seyni Mamadou Kane ko funeram tigi garmi ɗo kadi ko mbiɗe ardi ɗo e ɓi babam baɗam hen banggue won noon Fuutankoɓe mbi neɗɗo dawata gotol hono Moustapha Abdoul Wahab Kane girlajo goɗɗo noon nan ɗo hene mi haalata inde mum won noon Fuutankoɓe deeñi ɗumen ko wawde jogade ko wiyete denɗiragal ko bandiraɗo haalanno ko bandiragal denɗiragal waɗi bandiragal e nder Fuuta denɗiragal ko kañum kadi walli Fuutankoɓe mbetene mbasa habde ene gona neɗɗo goto won noon no haaliri ni ban yo ban denɗiragal ne wawi dañede on hene ko denɗiragal hakkude nokkuji saabu min komi boosoyaji kanko ko girlaji bandiraɓe on calminama onon foof goto foof indi mum e yettode mum haala ɗo hande ko haala pinal kadi haala koye dumunno mo gandanɗa hoore maɗa mawɗo men tedduɗo Amadou Hampate Ba ne siftore Amadou Hampate Ba wi pinal o wi pinal wayi kono ndiyam woyndu ni so ndiyam woyndu ɗam ummori ko less ndiyam ɗam ne laaɓi ene weeli yarde hay sinno ndiyam ɗam ummino ko dow kono ɗam refti haɗam tawoy woyndu ndu less ndiyam ɗam heɓrama less ndiyam ɗam ne leeri ne laaɓi ne weeli yarde kono so tawi ndiyam ɗam ardi ko waame naatiri ko dow arday salte salte o ne heewi bonnude sa yari ɗum moƴƴani ɗum noon pinal
so are men ganden pine meɗen e ganden pine goɗɗe garde e meɗen ganden e ciwtirɗen ɗum haade meɗen ƴeftude ɗum min ƴefta yeru goto sukaɓe meɗen won hen ne kuutori ko wiyete kamɓe mbiyata yornas yafoɗon hecci hanki won bandiraɗo goto min jiyatno wirnoyde to Guénale to cukalon toko sonne jiiɗi wallude min ubbude nannude kanko cuddiɗo walla mayɗo omo jiɗi nannude e gaska kono joyi jo fof ma ruttito o suuta Touba o ronka wadde ɗum holko adduno yornas ko prisonnier ji wonno sohanoɓe to Amérique ne ganda so joguima pafti mumen ne keewi yande e woɓɓe ɓe mbara ɗumen mbarda ɗumen pafti ɗi guitta e mumen yanti kadi kaso ne hiisi jomumen puɗɗima fojde tuubaji mumen batti yorde jo fof ne cuutane ɗumina heddiɓe wona yimɓe jiiɗi wadde solidarité c' à dire yantude maɓe batti wadde ɗum ɗo kono noon wona pinal ngal poɗɗen nannude e koye meɗen ko ɗum waɗi wiide kala pinal garowele men ciwten ɗum ha feewa nde nannen e koye men so ngal moƴƴani woto nannen e koye men wona pinal gaga ɗum hono so tawi eɗen kaala hande haala pinal alay sago mi junnotako par ce que mi addanimi ɗo wadde conférence alay sago en kaalat yimɓe ko nande Amadou Hampâté Bâ en alay sago en kaalat ko nande Amadou Oumar Dia fonde ɓamtare Pulaar gila min komi togoso feede hande jimomi tan komo dogay darde ɓamtare Pulaar woto yimɓe jejji tan en kaalat Moustapha Booli en kaalat Murtuɗo en kaalat noon Camarel en kaalat hono Amadou Koli Sall en kaalat hono Samba Diop en kaalat hono Guellaye Ali Fall ɓeɗo fof ko yimɓe ɓurtiɓe pinal ha e oɗo ñalawma ene keeɗe mi anda sukaɓe heɗotoɓe goɗɗum ɓe kono minen ha e oɗo ñalawma neɗɗo wawa joɗade guila subaka ha hiira tawa heɗaki ɓeɗo won noon eɓe gaddi pinal e nder meɗen eɓe gurtini pinal meɗen ɓoyngal gaga ɗum jinmi wiide sukaɓe men ko haalaɗo ko ne weeli ko oɗo jeyaɗo Allah gonɗo saram haalanimi ko ne wawi mbiɗa yanana ko min heccimo kono mi jangge makko gueɗe kewɗe woni mi jangge makko gueɗe kewɗe ko pinal ma rendine gueɗe kewɗe ɗe o haalata ɗe mbiɗa andi kono gueɗe kewɗe ɗe o haali ɗe wonno miijori hawo rendini ɗumen hawo yuɓɓini ɗumen ne weeli heɗade ene leeɗo e haqqille ko ɗum woni pinal ko ɗum woni pinal e tene ko ɗum woni alay sago saha sa fof sukaɓe cunnito jurno mbitta ndendina lelna mbete yimɓe ne mbawa famde ɗum mbete kadi ne heddo sabu ɗemgal Pulaar ne alɗi ha ɗon wawi haadde kono alay sago ngaru ɗemgal Pulaar ngal yaltine yimɓe jiiya paama ganda kadi mbawa sarde ɗum e duunde nde mi yii kadi hay hande e nder karalleje kese ko nande internet en ko nande Facebook en ne welami mbiɗi e sukaɓe ene binda e Pulaar ene kaala e Pulaar ene cifta kadi ene ciftina gueɗe kewɗe e Pulaar alay sago so ko way noon ari yo yimɓe kutoro ɗum pour yidde ƴellidde pinal mumen woto kutoro ɗum pour yidde modde pine goɗɗe tawa ganda no moɗiri ɗumen yo ciwtu mbatta e pine mumen kaala e ɗemɗe mumen kutoro ɗum ala hande ko woodani ko wawa windade e Pulaar kono alay sago goto ma waɗa katanteɓe jinmi haalde ko gueɗe ɗiɗi goɗɗe mi rowa gueɗal gadanal leñol ko caali calɗi caali ɗi ko enen caali so tawi darima an ko ka sandu caali a ƴeftani dongal ponnoɗa rondade ha caali ki daro andu ko woɓɓe dondanima aɗa foti yettude ɗumen
ɗum noon gooto men fof alay sago wona salɗu caali kadi alay sago leñol men jogoo batu woni jogaade batu ko so yimɓe jooɗiima kaalda ne kaalda goonga so kaaldi goonga ene nanndira so nanndiri ne pimndira so pimndiri pirtata ɗum woni jogaade batu yo jogo gardiiɗo woni ko so tawii en pellitii en ndenndii en cuktiima neɗɗo o ko gardiiɗo men wonaa ɗo ndariɗen fof eɗen mbiyeɗen janndina ɗum alaa so en ngonii hakkunde men mbaɗen munu hakkunde meɗen kalden hakkunde men coppotiren hakkunde men so en jaltii ko kanko ardi en enen fof eɗen ngoni caggal makko geɗal tataɓal ngal ma alay so neɗɗo waɗi jogiima batu jogiima gardiiɗo ma hankadine ɗum woni hakkunde gardiiɗo e ardaaɓe ɓe alay sago joomumen paamotira gardiiɗo ne reeni ɓe ardiiɓe ne ndeeni gardiiɗo o won noon gardiiɗo suusata reedu so alaa caggal noon suusata reedu so alaa gardiiɗo alay sago njuurnirɗen ƴeewen golle meɗen mbele eɗen ƴellitoo ko ɓe kaalata e politique o haalata e politique o alay sago wona heen politique ko tuuya aduna ko yiide no nguurdam foti no renndo foti wurdude woto yimɓe mbi sabu kaari woni koye parti kaari woni koye parti kaari e mbelnata oɗo jooɗiɗo min jiida parti kono min ceertata won noon ko tuuya aduna kadi ko faamamu e politique ma paama ɗum sa faami politique o ne jogii miijo an aɗa jogii miijo woto miijoji moɗon ngaddon haɓede ala son jewtidi on nanndiri tan so ɓooyi wasata hay mon jantuɓe goɗɗon tawa hare alani haydara addani kono en jii gure kewɗe ne pusa pusiri sabu politique pusiri ga sabu diine alors ko diine o ko gooto geɗel ɗimmel ngel jinmi rowrude ngel o haali ɗo haala sukaaɓe e rewɓe o wiya sukaaɓe e rewɓe tinno yo yimɓe tinno e sukaaɓe e rewɓe min kalanmi tan ko rewɓe mi haalata sukaaɓe won noon ko sukaaɓe ko rewɓe kañumen jibinta sukaaɓe kadi kañumen nehata sukaaɓe Amadou Hampate Ba wi neɗɗo ko daawe tati daawal gadanal kono jibina koye juuɗe yummum woni duuɓi jeeɗiɗi pawto heen wona nogas e goo nde ɗon o naata tawi mangu o hankkadine o watta tenkoyde batuuji mawɓe so yehii haw heɓi 42 o watta jeyeede e batu so yehii haw heɓi 60 c'est-à-dire nogas e goo 42 so heɓi 63 ɗo hankadine o natti jeyeede e batu ko jangginoowo batu so yimɓe jiiɓimi mbiye noddane min Babakary anne ko kalɗa heen o walla ɗum joomumen ɓe jiibtu ɗumen ɗum noon duuɓi gadani ɗi ko rewɓe toppitii ɗum so tawii rewɓe pinaani sukaaɓe pinata kono so rewɓe pinii kañumen ñaddata e sukaaɓe kañumen kirdata e sukaaɓe kañumen nehata sukaaɓe so dariima darnde poti daraade nde ko kaŋŋe jogorɗen yaltinde heen leñol men yaatirta caggal ɗum noon kamɓe rewɓe mbiɗa yantini daanam e daande jeyaɗo Allah gonɗo ɗo o yon tiinno mbaɗon feere fof mbere eɓe ƴellito so neɗɗo so jangde tardata janngunooɗo farayse yo jog janngunooɗo pular walla janngani pular yo janngu pular janngee ɗemɗe mon janngee pine keddiiɗe ɗe woto jaɓee duuñde koye mooɗon kala pinal baawngal janngeede janngee ɓeyditore ɗe ngannde ko faye aduna paaɗo o ko jiirotirta tan ko ɓurɓe ganndal kala mo alaa ganndal geɗe keewɗe ma majjiren ma kaalis ma nattu wonata ko kaalis ko ɓe mbiyata électronique jortiral ma nattu wonata ko jortiral électronique geɗe keewɗe ko karalle kese ngaddata ɗum so tawii a annda karalle kese ɗe gonata ko tumaranke ɗum noon alay sago gooto fof yo daro tiinno jannga tiinno ƴeewa marde jiirde pinal
par ce que ɗum ɗon tan ɗum ɗon jiiɗo ɗina tan wallata en jaaram yeeso bandiraɓe jaafuɗon mi juurnima no feewi so wona wiide on teddungal ni tiiɗi rondade teddungal ɓe payam ɗo ngal ne teddi no feewi Allah jarama on jarama yo Allah teddino Allah jarama ceerno oɗon bandiraɓe musidɓe tedduɓe ɓesgu listeɓe gorgol naaɓe fof mi salmini on no fulɓe mbiyata ni neɗɗo wiyata ko meeɗa yiide mbaruudi kono nanani digamo mbaruudi ala ɗum naabani e neɗɗo ne wawi wiide koyngal mum meeɗa yaɓɓude e listeɓe gorgol kono mi nanani golle listeɓe gorgol naaɓe ɗum wara kon kadi saalo holliri oɗon pasmi ko gonɗon ko oɗon jiɗi ko gonɗon ko woni moɗɗum ummade e to ene to fuutatoro ara ɗo ene e nder teeru mbawa teddinde kirɗeni mbaɗe ni ko yidde hoore mum waɗata ɗum ene heewide goto e men fof naate teeru won gueɗe wiyama taw ko cagarte walla won gueɗe wiya ɓuuri jooɗade ɗon kono mo yi oɗo salne anditi ko sukaɓe tedduɓe koyemen gonɗo hen lycéɓe mi ari toon kono e on saaha wona hono ni wano lawulam gaddunol e lycéɓe ko tourné amen momin mbaɗanno ene e dande maayo son ƴeewi cassette Hamma Thiamma woni ko Hamma Thiamma e Bonangari Bonangari o ko lycée Bonage nde min ngari nde min jippi ko galle Dundu en nde wonno noon on saaha tuubo wona gandaɗo no feewi ɗum tagi hewɓe ne wawi won yemnoɓe armaɓe nden hirne wawi won wonɓe garano hen nden min dutti noon kanko Hamma Thiamma e Bonangari teddugal mawgal woni hakkude amen e mabɓe amin gone e tournude oɗon cassette innirmi hooram Hamma Thiamma Demba Sall innir hoore mum Bonangari mo lycéɓe ɗum addi Bonangari o e Hamma Thiamma o wadde teddugal mawgal walla tilde mawde walla souvenir mawɗo nan hakkude amen e lycéɓe naaɓe te so Allahu hoddiri mi anda so tawi mon jaɓ sen juulita gorko so Allahu lamɗo jaaɓi e nder vacance uji komi waɗoɓe tourné e nder diwan Fouta o tourné momi mbaɗata o noon so tawi fedde mon ɗe jaaɓi mi naata lycéɓe komi naata lycéɓe son jaɓatno mi naata lycéɓe saabu lycéɓe jeeya ko e souvenir uji amen mawɗi wonde no mbimo ni goto wonata wuuro ngono mono jikki wuuro neɗɗo goto e adda sababu teddungal hakkude neɗɗo o e wuuro lycéɓe jeeya koye amen ɗum noon wasiyaji ɗi mbassutomi en enen sukaɓe fulɓe e kuuɓal tinnoɗen e kirneli mbaɗe ni notoɗen e ko wayni mi haali hanki hurude to e yen to beeka mami haaltu ɗum ɗo kadi min kaalini ɗum hecci hanki son teskima émission momin mbaddata e Bobo Londe taw ardi ɗum ko Bobo Londe oɗon émission hecci hanki son teskima min kaali hen konngol min mbi amin jogui teskuye yontaɓe men ɓe ɓe gona hewɓe notade kirɗeli men woni député ji men sénateur uji men ministre uji men walla wiyeteɓe ko yottaɓe min noon dandam nde no gombal kallo e radio walla kallo e télé e émission ngaji am suudu mbaw saaha fof mine haala ɗum mbimi kala jontaɗo mo jaɓata rendude men ɗiɗo kirɗeli hay so woni jontaɗo ko jontaɗo hoore makko wona jontaɗo leñol ko écran huccite yam mi huuɗani ɗum haalde sa yontama a woni ministre walla a woni député walla a woni sénateur walla a woni joom kalis jaɓat joddade e ɓesguji ma e kirɗeli mbaɗi ni ɗum ɗo wona cagan ko mawdinde hoore mum ɗum noon enen sukaɓe e koye meɗen mbatten haqqille e majjum kala mo joddata koye men ɗiɗo kirɗeli mo noddaten bismoɗen no bismotako en so ari e men en ngala e makko haaju fanno fof mo ardi noon il faut ko wona e men sella e meɗen ɗum woni gonga lamɓe ceerno ɗum noon tinnoɗen
nantoɗen e fina tawa men nantoɗen e hanki men nantoɗen e yummo hollum pulago ngu ko heddi ko fof ko kinɗe ɗe nguurɗen en mbawa ɗum woppude kono gonga tan ko pulago ɗum noon allahumma salli ala seydina mouhamadou wa salim allah jarama on jarama nde dorogue haalni ɓe wi kam sukaɓe liste banaɓe ene bismi en kala ko mbawnomi nangude ala ko mbaɗami so wona arde mi yaɓa koyɗam mi ara mi juuro on mi salmina on mi weltonora on nden hunde nde so allahu lanno jaɓi en enen gondi ha abada wa assalamu aleykum min jaari o mboɗo wawi wiide tan haalde ɗo hannde way kono wiide ina lumbo e maayo geecce tawi woyi pokola so tawi neɗɗo huccite neɗɗo yewtere heeɗiɗo ɗum hannde ina anndi ko maayo gandal hannde haali ɗo ko weltare mawde wonande minen heccuɓe mataw sukaɓe yuɓɓinɓe ɗum hannde ɓe annduɓe hankino wano ko yiide tigi wallahi hande so tawi teeno Yousouf Gueye to leeli to ina nana ɗum hande ma ɓernde mum ɓuuɓ so tawi Moustapha Booli kan to leeli ɗo ina nana ɗum ma ɓernde mum ɓuuɓ tawi Mamadou Samba Diop to leeli to ina nana ɗum ma ɓernde mum ɓuuɓ so tawi Yero Doro Diallo to leeli to ina nana ɗum ma ɓernde mum ɓuuɓ ma ɓernde mum ɓuuɓ so tawi Amadou Hampati Ba to leeli to ina nana ɗum ma ɓernde mum ɓuuɓ saabu maɓe ngandu ɓe dañi ronoɓe ndeke ɓe maayani alhamdulillahi en jetti Allah ɗum noon eɗen jetta ceerno Doro Gueye jetto keeriɗo e oɗo fannu mo yaajini e ngal ɗo pinal ngal addani en e ngal ɗo gandal ngal o totti en hannde ko wona ɗum ko jettor keeriɗo fewde mon onon sukaɓe liksay banaɓe musidɓe moɗon dariɓe juɓɓini ɗiɗo ñalɗi gostodiral haqqillaji ɗiɗo ñalɗi pinal e gandal ɗiɗo ñalɗi jangde e mbadi keeridi ɗum waɗi alay saago mi fuɗɗoro ɗo sakkitoriɗo darde moɗon to banggue dawrugol nder politique ko mbaɗɗon ɗo ko hande politique ɓurani ɗo hande ko politique mbaɗɗon saabu andude en gonka meɗen ha tengti enen ɓaleɓe e nder leydi ndi gonka pinal meɗen gonka ɗemɗe meɗen e nder leydi ndi hande ko Doro jangini en ɗo ko fonno ko tawa oɗon keɓa ɗum to duɗe jangga toon to école aji jaha toon to lycée ji jaha toon to duɗe jaaɗi hatirɗi jaha toon to kono nde wonno ko janginte toon ko wona pine men wona gowaji men wona hanki men wona muuyaji men ko alay saago juɓɓi noon duɗe baaɗe ni ɗum ɗo janggiyankoɓe mawɓe anduɓe mawɓe mbiyata ɗum ko des universités populaires ɗum ko duɗe jaaɓi hatirde gandanɗa hoorema renduyankoje anani ko pinal ko gandal janggaɗo ko gueɗe koɗen janggude ko alay saago daranoɗen koye men ha mbawen jangguinde koye men pine men e gande meɗen hanki e jatti meɗen hanki anani e tarikaji meɗen hanki ɗum ɗo noon ɗum kadi ko e dawrugol jeeya ko ɗum waɗi mboɗo sembina yimɓeɓe mboɗo heewi wiide an so tawi politique haɗima widditade keɓa kartal keɓnirgal keɓa kayit juddu so tawi politique taccinima yaltinima leydi ma so tawi politique haɗima hay remde guesa ma so tawi politique egginima e wuuro ma totti goɗɗo so tawi politique haɗi ɗemgal ma janglede haɗi ɗemgal ma jangguirede sa wi a waɗani politique wonma wonama bandiraɓe tedduɓe ɗum mbasi tawade pitti mbiɗen noon ko politique hono no mawɗo men o wi joni goppen pene tigui wona pene tigui mbiɗen yahoɓe ne pene jamma e ñalawma ine potana on ko mbaɗata ine taƴa en ɗameje ine ceerna hakkude debbo e gorko ine ceerna hakkude miñiraɗo e mawniraɗo ine mbiya mbaɗata ko politique tawa mbaɗata ko pene tigui wona ɗen pene tigui mbiɗen ko yo on mbat ko naftata rendu ngo neɗɗo kadi so tawi no wone mawɓe men mbi tawi wuuranɗa tan ko hoorema a wuuranani rendu ma harina wuurani koko nafata e aduna a
Allah kay tagranima an Allah tagranima an ya naftu hoore mata o wi tagrumami ko ha ndewa kam kono holko woni rewde Allah ko wadde ko Allah yiɗi Allah noon holko yiɗi o yiɗi ko ya toppita hendam ma o yiɗi ko ya wallu miskineɗe o yiɗi ko ya darno rendo ma o yiɗi ko ya waɗi kala ko ina nafta leñol makko nafta aadeji ɗi o tagi ɗi ko ɗum woni politique nelaɗamo sallah sallam yo jam e kisal woni makko nde o dari o haali o ronki o yii lebte o yii fof o ƴetti ko silama o waɗi ko politique o waɗani goɗɗum ko politique gandanɗa hoore ma o waɗi ko politique haɓaɗo e nder leydi ndi guila e kitade capanɗe jeegoɓe eɗen kaɓano pinal men eɗen kaɓano yo ɗemɗe men jangde yo pinal men heɓtite e nder leydi ndi eɗen kaɓano ɗum guila ɗi duuɓi capanɗe jeegom guila nden murtannaɓe ɓaleɓe darinoɓe hatanteɓe puɗɗi yaltinede leydi ndi puɗɗi dumbede puɗɗi wareede puɗɗi sokede ko politique mbaɗɗen ha hitande capanɗe jeeɗiɗe dañƴen duɗal ɗemɗe gendije jibina ha ɗemɗe men pulaar wolof soninke nanna e duɗe laamu jarri buya waɗa wiyano ko ɗon e duuɓi joyi ine yaajne ine heɓtine kono noon nde wonno ɓe mbaddunoɗen aadi ɗe wona yimɓe jaggoɓe aadi renoɓe aadi wona joom pible en ɓe jam fi en ko politique ɓe mbaɗi ɓe guitti duɗal ɗen ɓe gendiji ɓe gutti ɗum ko politique ɓe mbaɗi ɓe kadi pulaar wolof soninke hande jangede gandanɗa hoorema e nder duɗe laamu ko politique ɓe mbaɗi ɓe kadi pulaar wolof soninke hande hutorede e teɓɓude laamu e juɓɓude laamu e gollorɗe laamu ko politique ɓe mbaɗi so tawi en mbaɗani politique bandiraɓe mone ɗeme mbaɗe politique wiyani jeeɗon kaɓay bandira mum de politique gadde miijoji mon gostodire miijoji mon kaɓane ɗe yo miijoji mon ɗi yo jaal so tawi koɗi moƴƴi so ɗi nafaren no goɗi jaaloɗi ɗi ciine son gandi ɗi naftata ko juumri duttuɗon e miijoji goɗɗi ɗum woni politique bandiraɓe tedduɓe ko wona ɗum ko alay sago hande garen e ko fuɗɗi haalde ɗo seeɗa ko min koye toɓɓere wotere jinmiru tan hen pinal hande aduna o gande aduna o koko yultodiri haaloɓe farais ɓe mbiyata mondialisation yaaruɓe to banggue pinal mbiyata hande wonti un monde interculturel woni gandanɗa hoorema aduna jultodiral pine aduna coccodiral pine hande aduna o woni hen ko haare pine woni hen ko haare ɗemde mo famani ɗum ala ko faami won hande ko fewjete to Nations Unies ganda ko battinta hande e nder suudu ma hakkude ma e joom galle ma hakkude ma e ɓinguel ma mi hokko an yeru wonko heewi ko yimɓe ɓe gandanɗa hoore ma ina jeebi walla paamani hande so ƴetti juɓɓule Nations Unies walla juɓɓule wayno Union européenne walla gandanɗa hoore ma juɓɓule ko wayno balle gummotoɗe Amérique ina teddini hande wallude yimɓe yo jaa ina cara miijoji ko wiyete haqqeji sukaɓe jojjanɗi sukaɓe les droits de l'enfant ɗum ko yeru tan dokkanmi on ɓe kaala ko haala droit minen tawi min annima min jii nde min jeehi caggal leydi ko woni haare hakkude pinal amen minen ɗanniyenkoɓe yanoɓe caggal leydi e leyɗele tubakoɓe min paami woni haare nde tan ko gueɗe ɗiɗi enen pinal men hakkude men e ɗiyan ko yo ɓiɗɗo taw hade hunde fof yo andu fodde makko o anda baɗɗiɗi makko kamɓe noon ɓe teddinani fodde baɗɗiɗi an ganduɗa ko ɓiye yo andu holko foti waɗande jinnaɗo makko holko foti waɗande rendo makko holɗo foti heedande galle makko holɗo foti enen nde so tawi minen min kawri so tawi jeeri ari yimɓe ne ndemoya so cukalel daraki remani gasa bamum no foti remirade ko guiƴira ɗum ladde ternoya piya ɗum ha cakka bonmon naw ɗum ladde ternoya ɗum piya ɗum ha cakka bonmon ɓe ɗum remani ko hanma remde gasa bamma sa yalti a yeehi a anda hay gandanɗa hoorema a wi aɗa yaha aɗa fiɗoya e maya wawa lumbade a faami de koma jiidani a jittani asko ala hakkude moon potta e mum an ka cuɓɓallo on gandanɗa hoorema mata ko baña ko mawɗo fota e ma ƴetta ɓorɗi fiima ƴetta sawdu fiima wima ya hot galle moon yumma susa haade bamma susa haade nde wonno ɓiɗɗo ko ɓiɗɗo rendo wonno kamɓe noon rendoji mabɓe ko rendoji hoorem hooraɓe ko rendoji min wona rendoji gandanɗa hoorema ɓamtoji
hande fodde ɓiɗɗo e nder rendo ɓamtoji baɗɗiɗi ɓiɗɗo e nder rendo hande ɓe gandi droit de l' enfant beele enen ko droit de l' enfant gandiɗen koyo cukalel hoɓɓe hakke mum ala cukalel felaki yo cukalel ñamde yo cukalel safre aha goto kono cukalel kadi jogui fodde mum ko foti wadde e nder galle andine ɗum so mawni anda ko foti naftude leñol mum ko foti naftude rendo mum ɗon so tawi en paamani ɗon taw haydara en paamani eɗen jogui hay wonde ɗum waɗi onon sukaɓe oɗon poti andude taw holko poɗɗon nafde leñol mon holko poɗɗon nafde jinnaɓe mon holko poɗɗon nafde galleji mon holko poɗɗon nafde leeɗe mon holko poɗɗon nafde enɗam mon holko poɗɗon nafde guure mon hade mon wiide dokke kam ɗum ko haɗɗam dokke kam ɗum ɗumɗan dokkeɗen ɗum ko miijoji cuuɓotoɓe wona miijoji meɗen wona miijoji meɗen ɗum noon mi jumnota ko mbaɗa andi yimɓe haaluɗe ene keewi minen amin keewi ɗemgal no feewi won noon gila min jibina ko ɗiɗo haareji min goni min beltima e golle ɗe min jaari on min beltanima on yo Allah juuno koyni sinnoɗe e kala saaha juɓɓinte ko waɗi ni naate e landaji politique naate e pelle pine jeehe jangguine pular jangguinire pular daroɗe soni daroɗe wolof ɗemde Mauritanie fo yo konne pine Mauritanie fo yo konne wassalamu aleykum Ceerno men seere ko jogii seere gooto e natal seere ngo Ini
yimɓaɓe yaɓe yontaɓe ndebbotire ngara eɓe caggal ndenga yontaɓe ko yontaɓe riɗen ngol goni ɗo findinde e jiɗɗude e rentinde e jiɗɗude kadi
Fouta men leydi jamareɓe leydi jumaje e jamaji ko en juuloɓe Fouta men leydi salligintoɓe juuloɓe e kala waktu juuloɓe weeleɓe kursaji gonɗen wirdoɓe laaɓodirɓe ɓerɗe e kala golle ko en wallodiroɓe noddu bamakari e kawmakari ñamde nde ko en rendoɓe ɓen toppitiɓe julde e horde en goron ko en jokkoɓe ko en rewoɓe Allah e kala waktu jawdi ndi ko en askoɓe tinni e cifti ɗum wonno hanki jangguingol sukaɓe wadde sukaɓe teddine mawɓe mawɓe jurmi sukaɓe hanki ko guesa kaari jango ko guesa mani ken ɗoftodiroɓe anni o ko goto peeje ke rendunoɓe gaare ñamen e gaare juuren ken nanodirnoɓe e kala jonde yewtere dine l'islam ken yewtoɓe Fouta men leydi jangoɓe e janguinoɓe Fouta men gendi remoɓe awoɓe aynaɓe yo wursella yaare yeeso Fouta e Foutankoɓe oɗo ko gorko mo biɗɗon aynaɓe leydi Sénégal neɗɗo yetto galle muɗum fof gaysi galle no wayni tan yewta Mariata ebo Mariata a tawta hon ɗo hande so Allah jaaɓi nam babgala amusra kulani maɗi koni awsara jeb yettuɗo oddin fof kuli yola hawla mi wulli ha tanam sali an to nanoɗa yanon ko yajuja eyyi wonko jinnomi jewten ɗo seeɗa ko jam aha hanki jamma Samba arini ɗo Samba ƴewata Samba anda Samba koɗɗo caggal galle meɗen ɗo joom kalisa heewi o joom oroji garoɓe ɗi fof kanko jeeyi mi andi eyyi o arini ɗo hanki ko haalata min jewtidi hen o koyɗe makko ɗe o koyɗe jaam o arno o dartude rugi eyyi min noon rugi mi rokkima ɗum ha yeeso Allah jinnomi anne o gadana hamen misement babagal ko dam fe kosno alhamdulillah rabbil alamin caggal Allah caggal makko mbiɗa fof ko ɗum koye ɗaminnoɓe Samba no wayni hewde kalis min gayi hikka mala ne waymi hajjoyani eyyi to rugi woni rugi nam nor bama nam baba e rugi nam eyyi min de wonko jinnomi yettindema ɗo seeɗa mbar ko jam aɗa andi Samba koɗɗo caggal ɗo joom otoji ha keewi kalis gasata eyo mi andi eyyi hanki jamma o arini ɗo o arno o dartudema min noon mi tottimo dartude o narno o dartudema o yiɗirma ko dewgal min noon mi rokkimo mataw Babacar jumdu kono wona min i so wona an i wona an tan yumma gonɗo mbo rokkam yumma mi jooɗo ɗum kam mi anda kono wona min kam ko an hande wona janggo ya baba heɗum mi yiiɗa Samba hande mi yiiɗa Samba jam min jinnu ko haali wallahi ali o basɗo ɓalejo baddata e mum yo was min ko won jimi taw kalis handinma oɗo selli ɗuƴat nan bamma harama ko jawdi aɗa yetto mbiyaɗa ɗum termina an aɗana ko hasirde mi anda tan faami ɗum Samba joom kalis a heewi hay so maɓɓama kalis ñittortoɗo wiya a jiɗɗa ko aali eppi kadi saɗa yiɗi sa yiiɗa artuma dewgal ngal ko on ji mi natta e makko mi cogorani hadde makko ali jogorani resdema ɗo min ko mbattanmi e basam ali o basɗo kadi mbiyaɗa tamen bas an yarawa yiitaka an min mboɗo wuli oɗo ɓiɗɗo yaraw yiitaka kalis ara e nder galle mbiya ruttin ɗum est ce que mandi a jogui ko mbabba sinno an ɗo aɗa jogui mbabba ɓawa janggo so Allah jaaɓi ɓawa janggo dewgal ngal ko hayo ɗum wona rek ayo rogi mbaɗɗa aɗa selli mo ɗum ni
ɗo jom galle mon ko jam kori wallay ko jam wona jam aɗa Samba mbaɗa andi mo Samba jom otojo jom gallejo jom halis o ma taw min kay mbaɗa andi Samba ari gal wi ala mo yiɗi sonanmi reko jaabiɗamo i ko jaboro mo mbimo mi yiɗamo hande mi yiɗamo jam reko mo jiɗɗa min jinmi ko aali ko battata e aali min ko aali jinmi sa haali aali ɓesnam nene ƴeefa aali haydara ala aali jogui ko tuubu goto e simbisi goto ko battata e aali rugi dege mi andi ane nena men fof kalis aali min e yumma kay fof e bamma gondi aali haydara ala Samba wima galle moɗon so resima ma naw yumma makka naw bamma France fewni galle moɗon peinture nana yani walla galle mon fof kon boni galle mon welani hay artunugi min so wari toon mi haaɓat sa dañi Samba ne yinma ko kalata eɗo mi haalama min cikka noon so mi haalimi ko enen gonda kono ndegani gonduɗa kenerame mi yeehi mi andi a wona sey kami wondanema hande mi wondanema jam oɗo mala o ko kiritade an Samba ne wayi hewde haalis ni Allah ne wawi Samba yiɗen ƴeewa Samba yiɗata ɗum mais to galle mumen fof to seeɗe wasata wonko ari ɗo Sali ɗum wona ma chéri ça va selli mari tan jamal wonema ko gonduɗa wadde wayi noon hani mbaɗanɗa Samba mbaɗa andi ɗum Samba koto caggal gallejo o mbaɗa andi Samba kay ko wonema kono ko jam jam wona jam yayam Samba hanke ari galle iyo haalde baba wi ala mo yiɗi sonami et puis baba mi hokki koni ko aljuma aljuma mi hokki o wi o hokki e min noon mi garandi ala mo jinmi sona min kam yiɗama ko goɗɗum jimmani baba mi wi e puis ko force aljuma commenté min fof mboɗo fonde en sa yiɗi dogen aljuma paɗɗo o aljuma paɗɗo baba wi hokki o wi o rokki kono min dogen mbaɗi fay mato yiyani gilli gon hakkude men ni o wi hay tout ça ala pantalon e goto chemisel gotel joguiɗa wiyami acci ɗum jinnamaji yeewi par ce que o wi omo laaɓe makka kalaɓeɗo peinture aɗan peinture ken ɗakkiɗo tan e yimɓe ko ɗum hamdini ɓe joni ɓe jeegi Samba ne jogui mimi ala ɓe mbima hay dara ala ɗum o yomi dati kono min mi yiiɗaki mi yiiɗa Samba hande mi yiiɗa Samba jamma sa yiiɗi mbeɗa paɗi joni noon no mbatten dogen joñoni ɓe jeeyi on jeeyan kadi ɗe kon par comme parɗo joni noon en dogat en dogat kay mi kay so moori galle mbeɗanni wonta yaltude hande galle mais est ce que ɗum no moƴƴi dogen ɗum ko hon solution mi kam mi yiyan solution goɗo par ce que baba ko wi waɗat ko o waɗat tan ara no mbatten ko jiɗɗa han goko ɗum jiɗmami konngol jinnaɗo ko hayre donc en ha tiiɗa min mi jaɓat Allah tan mi deeɗa mi wanamode par ce que mi supportata mi yiɗama hay seeɗa min mbaɗa min jiɗɗa kono noon mbaɗa noon Allah haajiri ɓe ƴeewi ko o noon jogi mimi ala jawgi hen ha tiiɗa jaɓatinoma kaali ko min hakkadi mi jaɓata Allah mi nani rabo kalla kono sikkan so mam jaɓ sa yi cinnuɗa tan mi yeehi cinnu sa yi cinnan feewi so jiɗa basa on liggor comme no Samba liggori ni assalamu aleykum bébé ça va aleykum salam an aca branchirima jaɓɓoroma i andi ko mais nague e oɗo journée épuisable gandanɗa hoorema aɗa heewi haala saɗa yiɗi tufam nagui est ce que no galle deminantike min deminantike est ce que si awa siwande hoorema an anda hoorema nam est ce que Bibi, ini anda saat ini projet yang boleh didorong. Projet. Le fait que nos parents mandi, mais waktu itu minum ada, macam ya. Ko mai mimi wonda projet man no be mak o haja. Ko mai awal buri. Ko hal mai. Hal buri to ibe buri hal buri. Bibi ada hewi al sayidi nawde baba men makko yobe jetto e min du wona haja. Ya no. Andi kay mi mari mai. Ya malah ko malah nani waya ko gay ande yo soxna jabi ndebe wottono no hittono ko galle jabla en seydi ba
galle ma ne ñaamen yare maaro no moñe bismillah seydi ba bismillah assalamu aleykum ceerno abdallah seydi ba pullo ba ha huɗuko heewi ba gila lirsey ko haalno so ba seydi ba allah ne seedi galle ma o so neɗɗo ari ñamat yarat ceernade neɗɗo hay hunde seydi ba hay sinno a waɗani ni aɗa wowi addini ba pullo aɗa jogui noon jeewa mo wona jeewa ɗum fala tan jeewa wiyata kuuɗi seydi jam kewɗe caɗele seydi jam neɗɗo moƴƴo kalisal muɗum ɗo seydi ba o bismillah fam nani bismillah ba emin gowi ɗum emin goyedde ɗum ɗo albarka maɗa sa alano wuuro heede ko mbeɗan mi katton ba amin mbaɗɗa joɗo alhamdulillah rabbil alamin Allah tan Allah tagmama so taganoma de minen kam min gandi on foyata jiɓorde wonɗotan wontan samba vas-y wallahi sarino mo yawancare ɗa resame jitto jettoɓe galle rujen to galle tan ɓe wawa waylede jeeya ɓees ay handi woroji ɓuɗani kadi ko casaɗo ruy woto kadi o to koyne yooɗi koy ɓuɗani jey ɗum min mboɗo andi ɗum ɓammi mbiyamo ko joguiɗo kalisa heewi assalamu aleykum wayi noon waaleykum salam oɗon celli machallah bismillah oɗon celli machallah ɗuɗi tawa mbaɗɗa celli woɗɗon tamande galle ko galle mo ibama waɗɗa mbaɗɗa mawɗum sukaɓe en mbaɗi jam ɓe jaam galle machallah en celli kamɓe fof mawɗum alhamdulillah ɗuɗi mbaɗɗa bisimilla moon selli machallah bisimilla moon e oɗo galle bisimilla moon ɗo maaro no moñeɗo bisimilla moon omo wawi omo waɗa o waɗa ha siidi o suuɗa hen kadi bisimilla moon ba ɓe o rogui ɗo mbaɗɗa wallahi ko mawɗum ba aɗa selli machallah woni tana ala tanane heewi ha nene nda tufam nayi moƴƴi te kayni moƴƴiyam tufam biroji guilo subaka tan ha erugi aɗa foti woɗo maɗen jooɗi koy mariya yimɓeɗe tampi mariya suurcikkuma kadi ɗum cikku ko ɗum ko keɗa sukaɓe mbatta ko tane koto nde en jooɗi ɗum waɗi ka nayejo mbatta ala mbatta tawi waɗa mboɗo wasa wiide koto nde en jooɗi ala an kay fuɗɗiɗa wadde wotan moƴƴi galle nana fewtine wayno jam wammi onon mbawmi waɗande onon mbawa beltinde ha kay jinnaɓe oɗemi ƴeewa agent jam ɗi hen taw bureau fittaka waɗaka vraiment no hawli seeɗa caporal par sambre caporal wuddu satalla bien eɗen jogui ɗo mission goto d' arrestation directeur société ɗiɗɗon ñaami kalis bon eɗen ƴaade pori aɗen ndem ɓe mbi hoɗi ko secteur B matricule gallo ko 09 29 secteur o kode 09 assalamu aleykum aleykum salam mbaɗɗon tampere bisimilla moon merci bisimilla moon ne ñaamen haala bisimilla moon ɓe ko yimɓeɓe facture ɓe galle roɓe guppi jojon courant non baba ñafɗa minen min gona kuppoɓe courant walla ɗum ɗo o ko commissaire Sall de sécurité l' intérieur ko mbawɗon wonde fof bisimilla moon amin cohli monsieur Ba bisimilla ko ƴettima o woni gorko ba o jontal bien monsieur Ba to gonɗa ɗo vous êtes à l'état d' arrestation non oui non on a erreur ko monsieur Ba kon cuuɗigal non mi tuumen allez-y les caporal wonetele simo woni oɗon jiɗi ko laaɓi ko garon tawol min commissariat ɗum ɗum alhamdulillah rabbil alamin minen tema jafuɗam minen jammara tan min gono ɗo aha ko non wonaki ɗum aha jam
min ɗo joni noon Allah jarama jarama on jarama ina jibinano kufuno baɗo ngomi anda ala kalis o ganda neɗɗo ko gujjo o ganda ko taƴi o jagonnane tawi hakkene tawi tan hakke nani en yo hakke yi Aku kira sini no pernah. wone aadaji moƴƴi hanki nattuɗi hannde koddigal kamɓe ballodiral jokkere yendam nden e gurdam mawɓe meɗen jurum ene heewi ɓerɗe yimɓe kala ene laaɓi mo kala nuuni aɗa jiya ko jiibi bannam daña e ko dañi tawde ɓeskuuji haa e jawkal fof yimɓe ndengi henndu waylo waylo wutti jamanuuji mbayi aduna hannde wonko naamdi banndiraaɓe paamen anndude neɗɗo iwdi muɗum ene fewna hannde heɓda janngo ɓesgu muɗum ngam yellitaare serndi ɗoji hannde ko jannde so yimɓe namdiri ko gollal pinal e gandal kala ɓurɗo ardi aɗa moƴƴo ina haali nante reene gisne lettinoji tongoji renndo yon diwte goppe diya ko hawli Sage
bandiraɓe eɗen jogui ɗo yimiyanke men mawɗo mor grand place tawanaɗo ceerno adam marhaba wo khayat marhaba khayat gorko baba delen haali fenade haali fenade adama mbeɗa anduma mi mbaɗa andi hooram mbeɗa anduma mbaɗa andi hooram mbaɗa anduma an ko hoorama wawerga yalahma eyyi ɓaggoɗen ɗo seeɗa addi cokki ɗi cokki kay min ko gurdamam to jaami fof mi yaadade muɗum la ilaha illallah adam de jani hanki fof ndanduma noggi tati walla nayyi galle ma to mbeɗen tan ka gujjiriɗo garɗa ala mbaɗa wawi gallam a mbaɗani ka ɓittinoɗo ɗum wamma len dante accu haala jugan adama min gallam somi naati tan sahaaji kam mbeɗe huula wonde ɗon bimi hammad o cikkataran ko kenaɓe ɗippata accu haala juwen mbaɗa anduma galle ɗo mbaɗa andi ka baba zo wallahi an ka ɓoccode ha hande ka ɓoccode ko diwɗa ɗo ko noon hollum muɗan arcs hammad sous place mbaɗo henna a warata wawɗo wadde ɗum ara wallahi an ha hande ka cuuno a finani bimi zouzou oɗo o tan kañum o won hamnat o ɗiɗo wonene suuɗi cokke munen tan tawde men ɗo hey ummoɗon kaake lawƴaka galle fittaka anda kam hen min goto jetta mi pari hen cokki mi pari hen heɗom ko majjanɓe ma kono hulmaɓaɗo ko majjanɓe ma la ilaha ɗajmaya joni mi ko min wawi gallam nofuru no sengte min janno min ɗoyata ko bappa gorko ɗoyere subhanallah yo Allah denden min kam mbeɗati gallam so debbo waɗi moƴƴan la ilaha illallah hamad mi fiɗi mi yaha mi wiɗum yo fittu lawƴe galle fogira kadi ne naate wurno gertogal ni wallahi haw tawtami ɗo hande alhamdulillah rabbil alamin baɗon amin ala kebbinta calminani to jangga fuɗɗom ses kam ɗiɓi ɗo jangga mi waɗɗa gallaka men ɗo gonɗon gallaga men jahamide ala ko mbinomi yawat ko mbiɗa woni ko mbiɗa woni mi wiyanoma ya fittu lawƴa i fitti wona ɓiɓe jeenam kumɓe ɓiɓe jeenam kumɓe banque kam tan mbatta ɗo leydi e hande liggeyo fof ko min liggi gummiɗo komi tampude yaade ndiyam e haari sottiri koye cottinama koyram nen tulɓe an wona ɗum an gallol ɓayni yaade ɗum e uddi baafe ɗe goɓe luddita ar sottinama koyram ya adama jamsi kañum ken sorta tan toujours ko jawo wona haade muɗum e damal ngal maɓe uddi luttude yaade ndiyam gara ɗiɗata ko janna koyɗe moɗon an koyɗe ma daafi ni jaran ken sotte e waɗi yolam tan yolam e aɗon ɓe mbaɗen muus muusi gayrak sinante yo yaw yolam yolam jam amma ko woni ala wona gom min gay wawata joƴo ɗum gallam ɓuri wawi gallam de gal ɗo gotaɗa sotte koyɗe rew an ka ɓoccode min goni kadi yewnude la ilaha illallah kono felle wori mum an ka ɓoccode an mi mboɗo wawi gallam mi habibu mbaɗa wona waɗa yewnude yewnude koyɗe maɗe mbaɗi peƴƴi mbiya ɗum ɗo ew joni adam ɗo holtoon ɗo holtoon ɗo wata galle ma mi galle waɗi waɗa gallam min heeɗi de an heeɗi no mbarawi an waɗi pol
yaltu gallam mi mboɗa wawi gallam yaltu gallam siki nangu ngema min ko gallam min heeɗi koyɗe debboɓe gallam wondima hen ya gonaji ma ɗum ɗo fof anante yam hey ko liggey ma ala fof ko yiɗi aɗa yiiɗo aɗa tan ha jikkino wañi fof ɗum mbaɗanɗa o ha gongol jasma waɗi ɗiɗo jamaji oɗo baaba siidiyel baaba siidiyel hamdi a jooɗoto tan ha maytora ha ɓalluma tan hera waktuji yimɓe nayi wi hankkadi natti wawan ɗugu minode wattade ɗon Houleymar Houleymar na baba galle gila arano babiraɓe gartira a dawani a hirnana feccani nan wattaɗo ɗi newa baba galle mbaruɗo weeɓani jeere en satti ha ma fawdi ɗo ni tan mbaɗa ɗen falle sukaɓe ñingoy Ousmane en ɓeɗo ngol sukaɓe babira pottare o garata sukaɓe joni ne hay sukaɓe gara pottade Ousmane Mansour taw jooɗo min mbaɗa tambe kadim cooɗo bisimillah bisimillah bisimillahi rahmani rahim moɗo o kawɗo bisimillahi rahmani rahim bamba memani powɗade même pawɗo kono ƴeƴma heelaki yo heela kan la ila an ko nira won cikkuma kandim jooɗe ala haako ko ndoka amuɗo sukaɓa mi fima o yiila kan mbimon firmiyam amimon karɓuɗo minen memani powɗe sarkoyde ma ñamruɓe ndirma sarkoyde ma ñamruɓe ndirma baɓe dawude he koɗe o cukalel a nehat ɗum tiime baabiraɓe anda ko baabiraɓe ɗum o ko ɓiyam an ko nira goɗɗen gonɗa koye amuɗo sukaɓa assalamu aleykum ɗum duguni oɗo ko nira min goɗi somin gone bottani tan ono ko amuɗo sukaɓam min sarkoyde ma ñamruɓe ndirma o jaya ko woni ono mbaɗɗa Hammad Seydou Sall no mbaɗɗa tawɗa ɗo min komin kaɓa minen bottari addama tan min jooɗi minen min cuwa hay jollu juut hay dara ɗon ɓi Ousmane mi workit Ousmane he Ousmane tan jolno karwuɗo tan o jikki fof on keman taw tan min jollere jungo ɗum waɗata bimomi hel jonno tan babiraɗo eɗen mooli allah witama ñamen ɓurkamoɗe fiyam an sowona ka ɓoccoɗo tan golluɗa coole lembal an ɓiyo ɓiyo sa yiide ɗum fimu o yiɗi ko moƴƴu o yiɗi ko wan feewi one wonde asme wonde asme o firimi heɓa becce Amadou artirde guiɗe e hoore ma an wona cukalel ka mawɗo Ousmane so waɗi ko ɗum tan oɗo ɗiɗanmo wonde mami ɗum o fiiri ɗum ko yo feew ko ɓiyi ko boni nde haw cukalel so boni nde to nehete ɗum ɗo so yii banggue goɗɗo ko onon tan jallate Amadou tinno e hoore ma awa joni tubanɗaɗo tubanno ko noon mbiɗa inchallah man ɓeydo tinnade on ko mawnom inchallah man ɓeydo tinnade ɓuri toon a jarama Sall on jarama a jarama Sall tumdi allam tuban bamma tuban bamma Mansour yimɓe jar Dawuda machallah ko mawɗum bisimilla adumi sooɗo Allah bismillah bismillah fat an a famata haydara mi jangguinimo goo a famani jangguinmami ɗiɗi kono a famani jangguinmami tati ana famani eyyi wallahi am ngal moƴƴi tan wallahi naw mi hebloyo Yeah.
waɗana ɗum wona e haalde caggal mum hokku ñoore goto fakkotin ceera e bedde ɗo alade ba joɗɗo wirto nangira ɗum to neɗɗo jinno wirtomani wondillata kotowotinela wondillata tekannaɓe wondillata tekannaɓe wondillata waɗe ƴellata jimɓejo haaloti kelal yusɓeɓe gorgol yusɓeɓe gorgol yusɓeɓe gorgol tella ɗum yimɓe fuɗɗeni neɗɗa tella man ɗow ɗow ɗi ka ƴellitani Jarama les rappeurs de l'Ixeba. Jarama la jeunesse de l'Ixeba.
Thank you.